kadi o yettimo o fayi dolel o mi mo gande jomande so tawen jeewi ene gasa jomande e dolel ngoda woddundirde walla kam ni ko taw kam mi dendi e diwan goto holmo yimido ko silei gise eden gandi kadi holko wonno holko jogino holko Allah rokkunomo odon mab kono yimimo sinkimo mantimo de ko rewi don kangor ka won souvenir hande gonando mo don souvenir ko ar on warinimo dammol honnimo walla o ar on itti jawdi ha heewi rokkimo teddinimo walla o artan on teddinimo futtine laarimo dum do non kangone ko rokka ton ko eno way weltani o yidi yobde dumunno ko eftude jimol gol ganduda e gol ya hande sile gise may gelo boy kangone ko do may gelo boy kon hande eno den do jodi en kettongol do jimol yati ko sile rokkonomo ko timmi moddi feewi o yobi dum dumunno mum walla do kadi hande ko jabol modon bandirabe so tawi o wadi ko fonno wadde eren keddo non hojomaaji nay e musidde men katande loñol yettaade nadde boggol ngol bismillah mon so tawi on nana goto man fo jogi den ko way beydude hen yo beydu hen ambodejo Ousmane Sy samba maymuna nyang e sona kadjetu saw bismillah mon ambodejo waddi sera Ousmane Sy samba ei cerne on calminama wallahi on calmitama etian ko be radio kokri ko fo calminama de wonno dum do ni yurmini jimowo o e jimetero ko buti may jomu e dima nyam golluji be baduno dum do sa jeewi woddi tan ko yurminade ay way enen hedoto be be de way tawa hay kambi dir ko hay goto mabbe nganda wallahi e kadi andina kadi neɗɗo kadi ko dañja heewde famɗude fof garɗo e ma fofine muɗum ha tima sile gise bonnani kono kankone mboɗa andi mboɗo wawi wiide kadi o bonnani kadi ɗum ɗo ma hette haa to jamma wawi haaɗo ɗum kala garoyɗo ma heɗa hen ɗum mi salminima o wel on jiiday aduna ono way welde naani o yimi cuballo makko o wi mo bacca bala maaje mo ganda kadi mo ƴoga e deɓele nde woppi oɗon cuballo waari e maabo makko woni gise gisenajo kadi o manti ɗum o haali ko on rokkimo on jii ɗonne kadi o ummimo ɗon joni o fayi tororo makko on jiidey aduna ono waɗira eno lelnira ne lelnira tan ko ha yimɓe mbawa wuurdude goto fof wawa yitade no hoore mum wona one ɓuuri o saabu ayi maabo heewi ko ñagade ko ɗum woni anni e mum kono kanko o yeehi o ñaagu yimɓe oɗon maabo itti rokkimo moƴƴe mum o yeehi cuballo kadi moƴƴe makko are tororo moƴƴe makko ene gasa so tawi en dewino lefol ngol en jokki hawna kadi o yaha kadi pullo hawna kadi o yaha janggoto jawan hawna kadi o yaha janggoto goɗɗo deke noon paame gurdam meɗen gurdam aduna men o ko hunde fewde ko hunde welde nde ganduɗa eɗen pooti wattuden haqqillaji ɗum noon bandiraɓe andi nde ɗo yewtere ko ɗo haɗata hande saabu ko seeɗa tan jubbunoɗen hen lamin arɗo kaalido ari joni joni ɓinguel o pullo ham boɗejo kañumne nanɗo hen jarama sow Khadijatu kadi sow Aliou min mbima a jarama sowna maymuna ñang a haalani kono tan min beltima e gargol maɗa samba min calminima e si Ousmane min calmi on
kono dum ko non bandirabe min gandi non won sunare mawne kadi hebani do hen hakkune dedo jewti didi min timtinon ewa kadje so micro manu diti kadi so jonnon bandirabe eden jogi do kabaru jurminido kono musidu meden si Ousmane woni gondo e tableau jiaado to belnabe gondo France e Aissat Seydou Si gondo France moniko e Hourey Si gondo to Belgique Amnal Si gondo France Mamadou Moustapha Si gondo to en kayum ne Belgique Amnal Si gondo gayna kayum ne France Mamadou Seydou Si gondo to e France Oumar Seydou Si gondo to e France Abou Seydou Si gondo to kayum ne kadi e France e yayi si gandirado Adam Aissi si gondo to e Nouakchott Abdoulaye Ane gondo to e France Mohamed Lamine si gondo to e Nouakchott Samsoudine si gondo to e Nouakchott Da Hirou si tokosel gondo to henna e belnabe e min jogi sunare tintinde bandirabe cankugol ba mabbe kaw mabbe cierno mabbe dendibe gido mabbe almaami wuro mabbe biyetedo cierno Souleymane Ane Cheerno Souleymane Ane ruttimo hande e to nokku men biyeteɗo belnaɓe kanko wonno almami juma belnaɓe ko gorko nulluɗo gorko moƴƴo joom hoolare mo ubbani diine mum mo ubbani sharia mum eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo eɗen ñaago Allah yo toon won foftorde makko yo Allah yaafomo bakkatuji makko en duwanimo bandiraɓe men jiyaɓe belnaɓe e bandiraɓe men jiyaɓe hoore fone silla key heyɗi e diwan hebbuyo fo e halpulane fo no ndidoy e bandi honɗo gooni fo guila rew makko hay ɓiɓe makko eɗen ñaganomo Allah yo Allah yaafomo bakkatuji makko harnamo aljanna cankiɗo e min cifti noon ko kañum woni almami belnaɓe noon ko so tawi haalama ko sara ke heydi woni ko 3 kilométre ke heydi ko ngoɗon wuuro ɗon o wonno almami mum o gorko tigi rigui nunduɗo joguiɗo gandal kadi cuuriɗo e gandal mum kaalowo gongane kadi ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yaafomo bakkatuji makko ɗum noon Lamine Ardo kaaliɗo aɗa wawi ruttude duwa o ko musidɗo men Ousmane Sy ko bamum tokoso woni cankiɗo ɗo hono Ousmane Sy kane Aissata Sy jiiɗi yumma e baba Lamine cugui ceerno eyyi ceerno Yaya Alpha Allah jarama yettama eɗen mbiya tan jaaɗo yo Allah yurmamo yaafomo yo Allah harnumo aljanna eno sakkanade mo e duwanademo barke makko kadi hetto e ɓesugo aduna kadi ko nonete tan kadi ha gasen ko nanani nanihen tan kono tan kadi woni ko aduna noon yo Allah rokku en no muñirɗen yo Allah lumtinan en kadi e tawa kadi lumtinta kadi koko foti noon walla ko ɓuuri ɗum Allah jarama ceerno Yaya ettam noon dokken mawɗo Abdoulaye Guir ɗum siftinormata